Sénégal haɗani e Ndakaaru capital leydi ndi département Kanel commune mo Horkadiéré gonɗen koye hakkude ɗeɗo gure tati Waly Diala Sinthiane Polel e Polel Awluɓe ɗeɗo gure tati fodde ujunnaje 5 fittandu ene fina e majji hay sinno haɓe goɗɗi Ndakaaru lamorgo leydi Sénégal fodde wonde 500 pawɗe kilométre haɗata koye nder Sénégal ɓe jeeya gurdam aade e nder aduna wonko heewi ko neɗɗo wawi ruuɗade taw hutoraki ɗum ko ɓuri hewde e haajuji ene muño ko wona haaju ndiyam nde tawno ko ndiyam woni kala e gurdam aade ndiyam kewɗam moƴƴam keɓotoɗam beele ene newi e ɗeɗo gure Allah mi rirde ndiyam ɗam ndi wiya wonde forêt ngel darima ɗo neɗɗo fof haymo ala jeeyi ko baali walla yeeyi babba mum soodi tiwoji mum addi nani robinet e galle mum beela ma foftin on banggue foftin rewɓe ma ɓesgu ma e jinnaɓe maɗa kono noon so tawi woni a uddi robinet nan ayi kono hay batte ala ko ƴettata nde wonno ndiyam ɗam rokkani foti tottirde arata koye nder heure goto daro so ari koɓe dariɓe so arani koɓe dariɓe ɗum noon wadde ɗum ɗon kam kala no wallirte emin goyti aduna o mum no fotiri surtout min tagui ɗum manande e junggo mawɗo leydi o nde wallata min ɗum ɗon ko ɓuuri yawde yo andu kam minen hayso tawi woni koye nder Sénégal min jeeya emin manki yiide koye amen hano min poti yiirude koye amen ni emin ballikini Allah emin ballikini yimɓeɓe sato hande ko gueɗe ɗemin ɓuuri hattojinde pour waɗede nder wuuro ngo ɗum ko minen mbima noon kadi emin jiiɗi kadi ballo min e ngal ɗon gollal ballo min ɗeɗon gueɗe no ɗum fewnirta hamin daña dañji ɗum e on saaha min kam wanno komin guure dowrinaɓe kadi ɗum fof somin jiiɗi min ɓe ɓuuri sattude reroɓe ñamino nena omo jooɗo joni balɗe 2 balɗe 3 min keɓata ndiyam kadi wona kanko tan kanji robiñaji wuuro ɗi fof min pooɗi pour beele ndewonomin kono wanno min ngala seto joni so toon kuppi tan robiñaji ɗi kuppama min jaa woydu aɗa jooɗo balɗe 2 balɗe 3 ya woydu eyyi balla hen sa so kuppiti ko ndiyam mboɗo jaam arata mboɗo jaam coy han noon ka wadde loone ma kadi to tan saabi seeɗa ko joƴƴina deccinana jawdi ma so ari yara eyyi caɗele ɗum kam ko ɗum ni ardi cikkuɗum o forage ene wayno min woni afu makko ni mi yaade makko ɗo ha Tamba 2011 ha Tamba ko toon alhaali makko fof heeɓa fedde wotere ne wiya CRDR ko nde addi ɗo o forage e rewɓe ko jibini hen rewa ko wonani 100% ko 50% ɓe jibina daaɗa ɓe jibina ɓiɓɓe mumen maaya so ndiyam woni ɗiɗo ɓulli paaɓe goni ɗiɗo ɓulli gorɗe goni ɗiɗo ɓulli aɗa ƴooga aɗa yara an kay ko ka dancira gonɗa ko ɗum minen min guuri Allah addi min forage o min mbi hayyo min donki yo mbaɗɗen sato so sato waɗa ko tampere tan min goni pamata e o saaha koye tampere min goni hande huɓɓo janggo daro o hande ndiyam gondam ɗo ɗam idini ko ɗam yonani par ce que minen wonɗo ko gure tati wonɗo ko ɗo ɗo joɗɗen ɗo ko Sinthiane Polel to gimmiɗa ɗo ko Waly Diala Polel Awluɓe nana dow minen foof min dendi koye forage forage o goo o ala seta o jogui ko mbaka noon kono waɗa hen ko jamɗe ko ɗum saña ko ndiyam teltoɗam hen ɗam eɗam wojji ɗam heewani saabu so mbaka noon kono waɗama ndiyam tan so gure tati mbini jirodir ɗum hono hojom tawa ndiyam ɗam gasi so ndiyam gasi hedde min paata boyli ɗi kippaka ndiyameje ɗe moƴƴani min gadda min jarana sukaɓe men saaha fof min keeɓa probléme so tawi woni neɗɗo o dañani ndiyam o wawa rewde Allah so tawi o dañani ndiyam o wawa ñamde so tawi o dañani ndiyam o wawa yaade e rendo saabu ɗeɗon gueɗe ko gueɗe tengtuɗe ɗe ndiyam ardi ɗe ndiyam jaggi ɗe ndiyam jogui kono wuuro ngo no jogui caɗele ndiyam haaɓi nokku sino tawi woni joni wonano ɗo joɗɗen tawɗa kam ɗo tan ɗo tawruɗa kam ɗo ni mami holle ɗo min guuri e ndiyam eno min jardata e ndiyam surtout ɓe rewɓe ɓe jiiɗa tampere ɓe dañi hen nde aynaɓe ko dañi ko daɗi ɗum saabu so ndungu tooɓi jawdi ndi jogui ɗo yari minen ko amin jogui ɗo yari tooɓi par ce que min jarata koye beeli ko natti aduna hande ko ma toɓa noon Allah rokki min jara e beeli tade yimɓeɓe noon e on saaha ko ɗon dola men kadi ɗon tan min dartoto wa amma min tottama ɗo forage nen ɗo kono ko inde forage mo ala sato ɗum ene manki wonde forage même sato moɓe mbaɗi toon wonani sato ko barile ɓe mbaɗi ɓe nangui ɓe cuudi barile ɗe ɓe mbaɗini min ɗum sato so tawi woni ko noon arde société min ganda so tawi wonto rewi min ganda par ce que neɗɗo wi mbiɗa andi ko gandal mi anda ko gandal ndiyam ɗam so tawi ɗam ñalle e dow barigue he so tawi a addi ɗam a ala doole walla kuura jogade yarɗam ɗum tagui yimɓe hewɓe yarɗum e ndiyam ɓulli ɗam ɓuuran ɗum yarɗam ndiyam gata ɗum waɗi jamdi noon komata so komi moƴƴani e neɗɗo ko ɗum woni komin kutortoɗo
ñalawma fof kuɓɓowo ndiyam ɗam o maw yaha toon laabi 3 laabi 4 huɓɓa pour nde wuro ngo fuɗɗo heɓde ndiyam no yardi andi ɗum ko caɗele labtuɗi ko sato min jinno dañde min donki min dañ ɗum amin jogui forage o wona forage o henna ko barille goni hen suba o addata ndiyam seeɗa ɓe keɓani heddiɓe ko ni ñallirta guila suba ha nangue muta so fini kadi ko noon ñaltirta ko noon tan min gori joni dabbude ne saɓori so ceeɗu ari ko ni min ñallirta ga ɓe koota gotti o garta heddiɓe kadi henna koota kadi ɓe ga kadi lomto min ñalata ko ɓulnade min mbalata ko ɓulnade ko ni tan min gori e ɗeɗe caɗele bilal minen ko wiyete ndiyam min ngala ndiyam ngati to nayi e baali jarata so wonti yimɓe ko ɗon jarata ɗam ndiyam ne manki teyɗe to sukaɓe mawɓe loodoto so wonti ko ɗon yimɓe ƴogoy tan gadda e galle ɗum ndiyam ala ɗon minen ala fof to min jogori ndiyam laaɓɗam taw ko ceniɗam mbawɗam humtude haaju ko mbimami ko so ndungu o tooɓi min jarata koye beeli e fof ha wawima ɓenna min jaaha ɓulli min ngala woyndu goɗɗum ne wiyete gaabi ɗum mi anda saɗa andi ɗum min jaray ɗum min jaray ɓulli he kono minen ndiyam moƴƴam mi keɓani ɗum taw ndiyam de hamin jogui so yini yettaki ko way noon ko waɗi ɗum min dañi forage o ko kam jogui guure ɗe tati foof kono min ngala seto min mbaɗata koye barille hen sahaji ni ndiyam ɗam ne jibinani min caɗele par ce que barille ɗe e par lebbi ɗiɗi fof so tawi ɗe pentira ndiyam ɗam sansa couleur ɗam wajja coy ha watta musde deedi yimɓe par lebbi ɗiɗi fof alay saago mbaɗi pentire kadi barille ɗe mbawa jaggude guure ɗe undetero waɗa hen saaha omo daro guila subbude suba ko wayno aɗa andi waɗa sahaji waɗa kew walla waɗa mahanteje yimɓe maade o daro toon guila subbude suba ha 14 heures taw o jippaki kono ɗum foof ko dugo nanata min mi rañi ɗo guila hanki min mi rañi ɗo hecci hanki wonɓe robeñaji gonɗe e galleji ɗi ne duka robeñaji gonɗe e beddaji ɗi a tawat bidonŋaji kaaƴe rewɓe ne duka mais caɗele kam ndiyam kam hamin gondi hen kam no fewi no fewi no fewi ha banggue forage de forage amen o kam ko amin guuri hen gurdam bonɗam banggue caɗele eyyi par ce que o noodi ndiyam kam forage o min donki yo yaruno min jiiɗi yarude ni eyyi amin manque ndiyam no fewi banggue forage to forage o min jogui probléme ko sato min donki hebde sato forage o waɗa ko guila 1993 12 guilnen ha joni min donki hebde sato eyyi probléme sato amin gondi hen kadi machine amen o foof banggue yo banggue dal banggue forage o amo manque yadde jamanu no force uji mbayni par ce que min jeehi guurede min jii force uji ɗi mbaɗirani e forage amen o wona gotum ene kam forage amen o dal wayno wona forage jaɗɗo jamanu ni ko namde te ko foof ardi ko ndiyam nde won noon so tawi ala ndiyam a wawa so hullude hay goɗɗum hande amin jogui caɗele ndiyam sa daari forage o ko guure tati ndendi ɗum waali diala Sinthiou Polel Pooli Lawluɓe forage o ala sato o waɗi ko loode ɗe ganduɗa loode barille jamde loode poruji gonnon loode poruji ɗe keeɓi probléme hande ɗe ƴogata ko loode barille ɗe ƴogata ɗum tagui so yimɓe ƴoogue air goto ɗe gasi haade laaɓi ɗum woni amin jogui caɗele ndiyam ɓe paaya ɓulli gasoya ɓe paaya boyli sen sa yeehi ma yiiru guite ma boyli ɗi e ɓulli ɗi fof to yarateɗo hande kay caɗele kadi ceeɗu so ari amin jogui ƴogoɓe ɗo ha 2 heures du matin taw ne ƴooga keeɓani ndiyam ko jaari par ce que koye boyli he mbalata emin jogui ndiyam timmuɗam kono ɗam heɓotako holko tagui ɗam heɓotako mbiɗa sikki ko forage o ari asa ɗo faade ñalawma hande ko dañi duuɓi 20 pawɗi min donki hebde satto min dañi ɗo ko barille ɗe ne mbaɗa kooma ko ɗum min jarata ndiyam ɗam way kono kenkeli bani so tawi a fini subaka tan ñeɗal londe ma tan gultina ɓayde kay ka jaro kenkeli ba a finat subaka tan ñeɗal londe ma gultina jara ndiyam ne wojjini wi coy caɗele fof min jii hen so tawi min keeɓi emin ñaagui wona noon gouvernement wona fedde wona hay hunde ko kala joguiɗo ballal min ñagori ɗum saabu Allah yo wallu min ko ɗum woni hande tuuya amen e nokku he ko mbaɗi diala min jokkodiri ndiyam banggue seto ala hande heɓota hande janggo ron ka heɓade ko hedditi ko ɓulli min gasata ɗum ne wayno hande ni natti hutorede e diwan men he no fewi kono minen wonno ko ɗum min jogui ko ɗum min kutorto kono ɗum kam wona dañal Allah hokki min ndiyam noon kono timmuɗam e laaɓɗam e keɓotoɗam min keɓay ndiyam amen ɗam laaɓani ko Allah noon waɗi Allah danu tan kono yarde hay yardu dañde kono yarda ɗum e ndiyam he wona lawol ɗam moƴƴani ko barille koman ɗo boɗe jaam coy yaltata sa joƴinam ɗo joni e bool walla e pan quelques minutes tan yarɗam fendo keɗɗe gona less ndiyam boɗe jaam coy
koye ɗam min nguuri wamma ɗum ala min nguuri koye ɗiɗo ɓulli gasa jarna paaɓi he gonata ndiyam ɗen jogui saɗede majjum so ndungu tooɓi min jogui ko boylon min jogui ko ɓulli gasateɗi so ndungu tooɓi aɗa andi ɓundu asataka boylon kon so tooɓi ndiyam lowtan ndiyam sukaɓe so jeehi ƴogoyde beddo toon mbaaloñ beddo toon tekkoñ welno ko tawa haɗa ummi aɗa dari jaaden boylon to jurnoɗa boylon kon jiya nden sa hooti an e hoorema ko andi to waɗante min woytaga banggue ndiyam minen kam so ndiyam celluɗam haɗam woodi minen kam min ngala celluɗam saabu minen min ngala ndiyam min jogui ko boylon min jogui ko ɓuuloñ ɓulli ɗi ko wiyen min gasata jawdi hen yarata hen yimɓe ƴogata andi ɗum kam ɗam so wiyama ko celluɗam ɗam kam sellani so ndungu tooɓi beeli so mbaɗi mbeeloñ kon gona mbeeloñ mbeeloñ so lewru hina tooɓa ndiyam no woodi sa jooɗima lewru a tooɓaka ndiyam darima kadi welno tawa garɗon ko jawdi no woni ɗo son garinode jawdi woni ɗo ma on gandu minen miɗen poti wallede ha min daña beeli to min jarni jawdi amen minen rewɓeɓe miɗen jiiɗi remde miɗen jiiɗi wadde fof kono min dañani no min ndemiri wañi noon min ngala ndiyam sa ala ndiyam noon wawa remde kadi sellinta neɗɗo ko ndiyam ɗum lotortoɗa ko ɗum guppirta ko ɗum jarnata ɗum mbatta fof kono ndiyameje ɗe ngala welno noon ko jahata boyli amen to ha jiiya e to banggue ndiyam kam ɗum kam ngakkere mum ɓooyiɗo eyyi duhama dugtama ha min nekki ni dugde ɗum nde wonde ene jogui ko ganduɗa ko poɗɗa woytade ɓe poɗɗa woytanade ɓe so tawi a haalniɓe a yi haqqillaji mabɓe kuccani hen so ɓooyi an a nekkat ni mana hajune haalde haala majjum ndiyam ɗo hamin caɗa no fewi eyyi koye ɓulli gabateɗi min jaranno ha ɓooyi boyli dañaɗi ɗinne kadi wora tiimi hen wiya ndiyam ɗam artan jara caggal majjum mana haji homede guel ɗo foori sen guel jiiɗa ɗo henni guel ko koman ɓolo so tawi guel waɗama ndiyam hande so tawi ndiyam ɗam addama so tawi aɗa yara ma ɗefani 6 no ardata e hinere ma ni eyi ndiyam kam min gakka ɗo no fewi oɗo forage min jinno wallede koye satoɓe min kaali ɗum duuɓi eyyi wona gueɗe kadi mana hajone ene ɓenni hen ko ganduɗa ni ko neɗɗo wawa hajune haalde hamin mbaɗi eranko sato guure kene wimi joni guure tati to ndendi forage baɗɗo baril baɗɗo ha koomi sa udditanama sa wiyama ɗum ɗo yimɓe ne jara ɗum mbiyata ɗum ɗo yimɓe mbawɗum yarde ɗum ɗo hay nayi presque potan yarde ala ha noon bani adame en haɗɗe ndiyam ɗam wawde yonde wuuro ngo tan ko caɗele sato o kono so tawi min dañi sato comme no guure mawɗe ni forage uji mawɗi ɗum ɗoji mawɗi ala ɗo ha to wiyete lumbol ha to wiyete gurel haaji so dañama foof forage o ronkan jogade mi haalaki kam guure amen tati ɗe Sinthiou Polel Waly Diala Poli Awluɗo minen ɓeɗo ko min wuro woto jaaɗon ha to min jarata ɗo hande to wiyete Sénégal yettiɗo so tawi ha joni ɗo Poli Awluɓe yarata ene wayno minen ala komin keeɓi ala komin jii to ganduɗa hande hay paaɓi potaɗo yarde hay hande hay dabaji potaɗo yarde ko ɗo min jarata ɗo min lotto ɗum ko caɗele ndiyam kay min ngala ɗiɗo boyli ɗi ngala ndiyam min ñalta horsirade min mbalta horsirade min ngala ndiyam forage ɗo min goni ɗo koye tampere tan min goni jawdi sen yara ko tampere ko ni min no jiiruɗa min ni jamma ñalawma ko ni tan min darori amin korsito koye caɗele tan min goni aɗa yi bagalam neni panam neni joni coɗimi galle mi soodi hay yartade mi yarta ko ga jartimi ndiyam ɗum no andi ko saɗede so tawi min pompani 3 fois min keɓata ndiyam ɗum ko saɗede pour pompage o komin réservoir momin jogui ɗo so tawi a ƴoguima ha paari siyaɗa ha laaɓa ko foti yaade wuroto ko yerodirta ni maximum kene wona ha ƴooga hadde 1 heure de temps yimɓe mbawa yencinade hen komin dañata caɗele ndiyam ko noon hunde ko ganduɗa yimɓe ɓuuri ɗum doole ɓayde sato ala towani ha kene wawa jimtude ƴetta fodde métre uji ha wawa sarsude ndiyam wawnade ndiyam e jeekule fof ko ɗum woni caɗele forage o probléme o ko nde wonno ɗe barile garɗe hen ɗe eyyi départ o ɗen barile ɗe ɗe jogui caɗele ko ene waɗa kooma ndiyam ɗam dambo toon ɗam wojja hokka yimɓe hay deedi musanɗi pour rafiji ene adda hen emin teski ɗum ɗo kadi ko monsieur Abdou Karim aussi ko ballal muɗum kadi adduno ɗeɗo barile pour hokki min réservoir oɗo min mbawa rentade kooma o eyyi ɗum kadi no ndiyam ɗam hewri hen ni par ce que gotal hen foof ko 10 métres cube waɗi ko 20 métres cube woni ɗon hankkadi ɓooyi ala saago nangue tawi nangue bonni ɗum wawi wade hono dani joni watti ko siide
wadde ñan fof ko rafiji min keɓat dila deedi dogande suhaaɓe ha e rafiji goɗɗo cuule jibinagel fof ñiiƴi mum boni e ko nandi hen fof ko caɗele sato te ganduɗa hoore maɓɓe en safro l'état sénégal ne wawi ɗum wadde c'est commune sirata min kande majjum min mbaɗi erago chef de l'état Macky Sall ha yetti responsable ɗi fof département Kanel e commune Dorko Dialé responsable fof mbaɗi erago yo mballu Waly Diallo Sindio Polel e pololɓe sato ndiyam